familles, 1000 problèmes. Serni c'est la beyadibe. 3 familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangur da musdam dergale. Ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Ada kowelma mi jango mi jitani andi wante mi jango billahi mi jitani ala nandi mi jitani sallahu mi jitani kon mi jango Allô? Ay Sidi hedo gara wadam amerde de anani kadi so ko don moftuno mi anda gittudo so ittama wana min itti mi anda mi fena dum non wana min mi anda merde way Kotigal welani mamunya jurki kebajulbe kotigal welani reni gondi bu kojam reni kondigal kojam yo jam kotigal welayare so Amina an ko batta ko no mayo la dum Amina an yawon cuhul tuk Senegal ara wada ko beleda ko beleda wiidi yimbe fuko dum biira hay goto ala respect Amina an to pawda dum mi hala non gadda o manda ko police mi anda ko gendarme mi anda fo so gittida do e aduna gadda dum njojjina mawbe helifabe biya e jom gallam nen prison mo fu ma suudu mudum naate mbara jewa haliso be ko handi ko hande ngajeda jom galle ma ko hande kala hal halis ara ko jimmi halandem gartira jabbere ma ganda do hay gije goto ala do da wala dum lijenti ko bado dum lijenti tata te ko mami do ho hay stay ko jango mi wattan ko burdum Abdourahmane wonta kasani wada souffrir mette fone wuro dum ton onon wonode gondo e galle he gor fone nosne wone vie mun normal en wuro zéro stress mi accirta non kaliso o yaltat sana ka bundu leydi ka ngaabi ala mo kulla ala mo kirsuda ala mo gittata gedal hay min odo goggoma min jona badda ham tan ko pidigel ma no milida kaldata ham ar magna mi giri and min sumi wadi mi de giri a alelo donc a tatarim respect a watuti godo respect Abdourahmane de mi boyi woje dum
ngati bir andi ko wura ton ko sinara wañuno abdourahmane ni de mbawɗa neɗɗo nara haala ara tottude mara waɗa gauche droite ɗum mbawɗa sinara wañuno abdourahmane a tottanno sa yomti mi anda oɗo ko policier mi anda ko hollum gadda mo mbiya policier an gonɗa ko ŋaɓare aɗa bonnide ha mayɗa o wona police balla ma mbiya wona policier kala ko woni yeeso daɗani guiri ya aduna nen ɗo an kam jongo an neɗɗo kay so takkima neɗɗo kam wi ɗum kam joom wayi mo kadan ko jinmi haalande en cikkidani ɗum ala eyyi salminago ala hakkude meɗen aɗa ko jinmi cela kam sele 27 goppa kam tout tranquille so tawi noon a riiɗi jaam e galle he jongom an en tant que projet gonɗo hakkude men o aɗa foti ŋaɓade hunde ko ma kuccita an mbiya yum accumo sele 27 projet hol projet gonno ɗo projet kay mata taw aɗa yiiɗi joomum min a yiiɗa kam kadi a jogorani yiddemi ala mbeɗa an aduna ma ala mo jiɗɗa sowna joom suudu ma on tan jiɗɗa on tan pofirta ɗum noon mi fewnen ma ɗum ko ɓuuri hen raɓidde joom suudu ma jiɗɗa ɓam gurnam bellam ko jiɗɗon fof mbaɗon min kam oppam tout tranquille te caggal so ɗum ɓenni aɗan ko jinmi ko kalna kam joom suudu ma o selami sele wenceɗo e galle he so ɗum ala momi jooɗe makko o anda jikkam o anda kadi min e ma hakkude meɗen natti wonde ɗon haydara laaɗo jongom an kala haala yal banna kala hanke nder galle he ko ɗum tagi joni an han pinɗa tan ɓawlinɗa yeeso takkiɗa me salminani jongom artir hakkille ma an haala hanki ka cikkuɗa jaggirani ɗum haydara ɗo dariɗa joom suudu ma ala fof ko wiyanimi seeɗa fiyami aɗa jogui aɗa waɗama défendre aɗa haalde makko min aɗa haalem ko beleɗa aɗa wiya ko beleɗa devant joom suudu ma ɗum cikkuɗa ni hani he hokku hoorema jaam goppa kam tout tranquille jongom la ilaha illallah woto waɗam ni biɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiiri mballi gisene sini ñamde ñiiri mballi gisene sini ñamde allo min woto salminam de mi an so tawi ka liggoroɗo kalna kam sa liggay kadi kalna kam comment ça mi wima ya nawnam kaw abdourahmane bottare hirande kaccitade joɗɗa hande mbiya kam ka jaaɗo inde min ɗum ɗon mi addiranima ɗum pour ɗum noon jimmi ko toppitanɗa ham ko abdourahmane gonɗo to noon leeli to noon anani kalamami ko so tawi a liggo kalna kam sa liggay ko haalisam ƴettuɓe reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam ça va selli abjol ça va alhamdulillah jam tan e waɗani mi ɗanaki ha weeti ko hanma ɗanade Sofia min ko jiiɓi hakkillam o ko haɗi mi ɗanade holɗum jiiɓat hakkille ma nen jeew Sofia policier jamma ɗo e galle men he curki jam amadou attini bone goɗɗo jibinama galle hama toƴƴinama han ha ɓurɗom hanki jam wallahi amadou jonggom acci kam amadou jonggom jam fimomi ƴeew tan haalayal kal batkal hanki nder galle hanki jam ndeke mata ko ɗum o jaggi walde he ɗum fini ƴeew ɗo rewi ɗo
o rewi hay wiidem jam waali wi'ani ngabbimi ɗum ha keɓta yimɓe noddu ɗum min dari ala ko wiyetami sona yum sel ɗum sela 27 accam yalto am yalto 18 ujam naggam min mbeɗa sikka gaajoto ndeke ko noon tan fote mum ko jongomo woni déviant alhamdulillahi rabbil alamin jongom warnanma fatima waran andi kiiruje ɗe cunureje ɗe kore lappe ɗake so dañi han jongom yaafadem jahay kay yetto allah daña jam jongom dañ jam min de ɗum jiimi amadou an kam ka neɗɗa an en tant que projet gonɗo hakkudami e jonggom en tant que jonggom no wayni won feccere fittandami heeñeram mbeɗa min ndewi projet ala tan ko heddi sowona projet wadde walide wadde sohlananimi jonggom mi ɓooyi nan noon ka ɓaaleje ɓernde wona ɓalayagal ɓernde noon est ce que amadou an wona ka nofɗo jonggom eyyi bukari wona giɗi an gona miñam haɗa ƴam jonggom mi yamet mi rewɓe mbayni heew haaja mon jonggom woto witam noon de yi e amadou wona ɗum ko amadou min nene jiimi aɗa ɓasori jonggom so atta yoni mbiya jonggom so tennugol yoni mbiya jonggom ceganeji ma nguyi mbiya jonggom amadou an ka nofɗo jonggom par ce que meɗen de ko noddata ɗum ko a jangguinani ɗum juulduy a jangguinani ɗum defarte a jangguinani ɗum hay tous ko gilli goni ɗon he bukari min wona giƴ ƴeew min meɗa jogui probléme wona jonggom haɗani min jinmi kaalen haɗani jinmi kaalen o probléme mbaɗɗan jamma amina ya adde police e nder galle ina fijiri yimɓe haɗani noon min kam komi jiɗɗen ƴetti décision am bukari amina yaltata galle o ɗum woni décision o amina yo yalto galle o ha laaɓa tos acca en par ce que amina ala ko ri waɗa nder o galle amina no wawi hay adde ɗo cocktail molotov jappil o galle wara en ɗum noon min yo amina yalto galle o abdourahmane ari min dakala ɗum min abdourahmane a faami min ɗum woni décision am ay min mo jiiɗa ɗo hanki fof mi rendinani yitere holto meɗɗon yiide policier heure tardive mbeɗa andi tan kam mi anda oɗo ko policier walta ko faux policier maw nanno hoore makko te o nannor gaddorɗum ɗo ɗo inde men dara amina faade men te amina mi haalanma gueɗel gotel e makko ko joni noon ay joni ko joni gasɗa yenade ma ayi ngel daɓɓel baguel no tamatere jimmitade ceɗselle billahi sika renaki ɗum ma harlumo ɗo ha tiiɗa ha mba ana gocca nattuɗo wuggu warma ha maaya onon dal katto jiiɗon tan onon jooɗi tan koye tewom he ceŋoɗon tan onon ñaama ɓannam ɗum nena mooƴo gilnani mi anduno ko onon maro mba sengtade ɓe gaccon kam nen jeew min mbeɗe yanana e joomam haalis kaw abdourahmane jungo amina yaltani hen astafurlah sofia no mawɗa haalirde ɗum neɗɗon takka neɗɗo nguy ka fawani hen yitere ma ha sofia amina hay so min mbawrani a forani takkudemo ko boni mi jaɓata ɗum sofia a wayano ni ka haala bon koko woni sa takkimo o nayima e lawol ko kalta ala sofia ɗum wona jikkuma hoto takkat neɗɗo ko woni yeeso darani gueji he pahma noon wona an goto jibina wiya aminata de aminataji poti kono leydi adon he okkam bukari ayi an rewndede ma de komi tampuɗon hade min jinni mbuftinɗa e galle jalta galle o par ce que an ko mbaɗɗa ko wañ koɗo pawɗa ɗum o galle guila cosan ha joni police walla gendarmerie meeɗa hemnade jaaha gaddanama e gendarmerie ko mbammi ko min tawi ɗum te so tawi no foti wattere mi wattan ɗum ha weela anani te an aran ko jimmi cengtoɗa ham gacca ham onon fof noon kaldami onon babiraɓe mawɓe hellifaɓeɓe onon cenge min cuule tossel ngel tan onon ñaama tewam tan onon ndewem hay jamma somi lelima on tan koye hoyɗude onon ƴakkateyam onon gaccata ham onon onon lefti ham e o galle de bugare haala o amadou andu hoore ma bugare haala o an amina barke rasulullah sa rewa timi lappuma an accama billahi mi feeta ha maya accumo ara mi feeta ha maya mbimami wallahi ñanen jumɗa ha jungo ma memi ham koye kasoma yaha an ƴew hoorema amadou min wona debbo piyetede nen jewto kaala joɗo montintation on tan ala ligulal i amina jahara aɗa serluya accummo reglan ɗum hoorema
gandata amina faade men problème ay tandi o addata e galle ɗi amina ni hamade amina haydara wawa wadde ɗo ko allah tan woodi te en kenni hakkude men e makko en kenni ɗon allah min ñane piiɗa ham ganda a wonta même debbo e aduna an hande tan piyan mami noon hande mi yani newta ha junggam ngo wasma yotta Bukari accuma ara an somi lappima noon Amadou somi lappima noon sab Allah Amadou sab Allah sa lappi ham a Wota wonta addan en lappu debbo bone. sa fi ham a wonta même debbo e aduna ma an Amadou Bukari accam an Amadou foppo Bukari accam yalto o billahi ñaari jongo ma memi o wallahi ke dugnama an ma uddoy ma to ya wallahi Amadou aɗen ha kino Amadou woppo sab Allah wala e bonnani kam wala e an kala dañmi occasion bonnama Amadou jeeyi hakkille ma gartira hakkille ma Amadou an ala tewi ala ƴiƴame ala doole kala ngol yimɓe nduwi tan mbiya haaɓe wallahi Amadou wallahi hande dañi sas wallahi ngel ndamaye wallahi nde tamatere wallahi so jongo ma ngo memede mi wi anema Dakaru de Kedougou kaso gonɗo nder lesdi gonɗo temedere métre nder lesdi ko toon oddo yatma yo nawam yawmal kiyam darga minata jaygol o ma yaltu galle o somi lappani ɗum tan ɓerdam nde ɓuɓata billahi Bukari o somi warani ɓerdam nde ɓuɓata wallahi Amadou dam ka deppuɗo wallahi ɗo ɗo gonɗa yenade ma gasata Amadou mbeɗa ma yurma mayde ko wotere aminan foti adduɗo sannanmoɓe nder o galle ha mbeɗa haala a foti noon woppa wallahi sa woppinuma han mami mo itti fitinam o foof billahi wallahi mi nani kay wiya deppuɗo ñaggat kono ko ɗum woni ɗum ay min ala e sago mi yaha mi yewtida e Aminata mi yewtida mo bel mami heɓdu jonngom si wona e ɗum mami was jonngom aduna lakar ko Aminata tan mbawmi yewtit mi heɓta jonngom kala ko dañmi hen mi ƴetta jeew argay barko jam hey argay ɗum koye wona jaam argay tan Aminata an pandotonomi ɗo gelnade an battuɗa faddade melade ala wona question faddade de sohla siko tiiɗi il faut que neɗɗo ƴeewa no hawridiri e omo sohlodiri an ko poɗɗa sohlirde mi Aminata jam ɓoɗo cohlirma an Aminata majjani probléme o gonɗo e nder galle men he probléme o joni mo yeehi hamo tolƴe ni coppi cariyam te elle noon probléme o hande ko min mbo ɓuuri aran saabu aɗa andi Aminata a majjani hakkude ami jonngom a humpaka ko reɗɗi hakkude amen te noon jonngom koko laawi ha boni so renaki mi wasata ɗum aduna e laakar joni an Bukari jimmi andude min an probléme galle walla probléme ma personnel an e jongo ma min hol haajam hen jimmi andude holko wondi ham hen annen Aminata anne woto haaldir noon woto wi hol haajuma hen kay anne an min komi ɗamaniɗo ya wallam ɗum rekla saabu an haajuma hen go'o min komi jeknaɗo ma nin Abdourahmane woniri joom galle ma noon gonduɗum joom galle ma ko renti ko hen nina jonngom woniri gorgol ma min nene kadi Allah ina waɗi wonko reɗɗi hakkudami jonngom te majjani tawde kam ko noppi ma gonɗa ko korko fof annene wasani mbawɗa he jasol ngol wasani mbawɗa he rem ko joni ganduɗa an ka jinnaɗam guila idan kay peɗa anduno kam jiknaɗo sinno an ka kilifa gonnoɗa sinno ka neɗɗo moƴƴo gonnoɗa hay goto accatani yaɓɓa e mani ɓenna kono joni an ka denɗetto ɗom joni joni jiɗɗa ko wadde affaire denɗiragal quoi hay denɗiragal goto tan waɗa ande gonga yam gommi gallo garɗo fof yaɓɓane ma ɓenna ɓe nanguitmaɗo ko ɓoccode aɗa andi ɗum te min histoire ma yaltinam hen mi yiiɗa coow mi yiiɗa haala probléme mum hay goto warananam hen mbiɗa mooli Allah e rasul muɗum anani te min wawa haala kew kane wonda probléme mum de warata hay goto warananam e histoire min Aminata artir hakkille ma o noon ganda ayi ko cekkata ko ɗum ala ayi min komi sehilma te min ko Allah waɗi bon wallahi
mbeɗa horsinma korso ko gandanɗa hoorema non mi wawa ɗum haal boom wallahi mi wawa ɗum haal ay amina oɗo mi tampi ɗum e galle mi haalni Boukary noon namta joni mi ƴetti décision am amina komi ƴetto jasa mi soppa ɗum e galle ha maayi mi wara ɗum Amadou heewi foftinam Amadou an ko gonduɗa wona sa finni andata ko mbaɗɗa koppuɗon fof gona ɗo e soppinirde hay allah ka mi tampi amina mi maayi amina wari yimɓeɓe yo yaltu gallo Amadou addi hakkille ma Amadou ganda ko jahata ganda ko mbatta Amadou anode selli sa soppi Amina mbasa Sofia cogoyiɗa kaso Sofia a mara yiɗa heɓtude Sofia Amadou ƴeew ko mbatta ko no feewi noon ayi sikaji haalani hakkudami jonggom sa wallanimi e jonggom koko ɓoccittomi te noon min ko Allah e nelaɗo mum jakorim hen e an aɗa andi ayi a majjani Amadou ko seyɗane bonɗo ko naafigue ko burguel keete ayi galle o ko juubi ko hamba tasi Amadou en tawa onon fof ko gotum an Amadou ko gotum haajam ala isto an probléme ma mbimi yaltinam hen haajam ala hen min o waram haalade probléme mon mbaɗi ɗum géré jaltin noon kam hen anini an aminata wadde anda noppi ma min Amadou mi hoolodaki ɗum bomi jonggom wallahi mi hoolodaki ɗo mi jonggom saabu ayi waktu fof nde sohli atta en foppanam ɗo lees sakkitanam gappaɗam i ɗum an en foti reɗɗade hakkude Amadou e neɗɗo mo andi men min gondi Amadou ko sehiɗani ko Amadou tan rendinata men kono min ken sehilaɓe en potani bon waddu haydara wallahi en gona sehilaɓe de haydara en cekkodirani anani e jaggiranam saabu Allah e nelaɗo mum wallahi mbeɗa yakude Allah nelaɗo mum mbeɗa ma yakude nani ko kalɗa ko wallahi ko o baɗon fen rottiɗo hoore ƴeewi min ko kalmi koɗo guila goo tan ha teme ɗi ala ko jaabim sono konngel gootel mi nani haala ma moƴƴi min hoyma walla mi haalama gueɗe ɗimmel he haala Amina hoto noddiram haala Amina a nani aɗa bonnata am fof sababude Amina neɗɗo yaha tan ɗum wonata e jaam tan fotta e ɓeɗo genre yimɓe tan hande kam mbiɗa andi mi humo tan ha bona Abdourahmane ko wiyatno ham ko foof ko gonga an kay kiire bonɗe gonduɗa an jeewo ko Abdourahmane wima noon ala caɗele kono an aɗa bonnedi ha wona ses Amina poɗɗa ko andude hoore ma gartira jabbere ma an ɗum ko woni min bonnedi holko mbawɗa hen haydara ala ko mbawɗa hen te an so wiyam ni tan mbaɗa ngoɗo yeeso innocent aɗa moƴƴi hino ay ko yimɓe puntotade min mbiɗa anduma no feewi ka domburu ngata wutta anani te ko min tawi haali hay janggo mi haala min tawi ka kiiraɗo an min tawi wi noon Amina ana ɓuura rewde an ko ni kaldata enen jeew an hoto haaju ma e ɗum sowona ka seytani ka naafigue ko wondi ma e mi fuɗe haalde jeew min tawi naate haala ka te sa haalditire makko ni mi holluma teddugol junggam anani ko kalamami ko ngamma i ko paɗɗa ar holludemi tan kadi an ko an tan pammi ko gommi ɗo mi sa rena him yow mi fiima hami jooɗo dow ma piya wala min an piyam min a fiya an gonɗa ko rewde ƴew ko gonɗa ko ka gaccidaɗo hen an ɓuuri rewde ha mayɗa an a yiyata woni haaju ma hol haaju ma e hakkude me jeewoni an sona ka fimiste ko min tawi haali hen tew ha janggo mi haalat hen an aɗa bonnena sittinede an ko gonɗa ko ka gaccidaɗo hen ƴew ay min noon sa rentakimi ɗo e galle he ko jiɗɗo ko dañƴa fo andukki hoorema accene mo an ko fiyatamo ko nanara moɗon wallahi ma aduna nemo nen je wassas mi haalama ay oɗo Amina ko cukalel tokko sel so haalde ma nane makko Amina yiɗi ko waddede ko ni o yiɗi ɗum woni gurdam makko min ko heddi ko mi rokkatamo haydara wallahi jarani Amina ko min tawarɗo
ça va bien Arsel bala tampere i mbaɗa ka jaltu noon ay komi jaltunor seeɗa noon kay eyyi Sofia mbaɗi noon jewten seeɗa noon mi yi kadi ko kewiɗo fof e galle he batte Amina a majjani Amina ko cuhlel kadi hakkille o heewani Amina ko bonɗunedi Amina min manda fof mo arti minen famille amen ala fof baɗo ni kanko hay o arti tan ko gartugal makko min kadi oɗo jafno ham no feewi par ce que ayi hay min o horma himɓe kala ko kalma watte yam ɗum ɗo oɗon ƴettanami hakke no feewi jongoma ma chéri an ala fof ko jafnotoɗa Amina ko hoore mum arti no mbiɗa ni min kam jiime ma tan ko moƴƴere mbeɗa horsinma mbeɗa yinma saabu moƴƴere ma nde kolluɗa ham nde donc Amina ɗum ko haydara neɗɗo ko waɗi fof ko hoore mum waɗi kadi kanko nanguirte tan ko hakkille makko wallahi haali gonga minen noon e famille amen hay goto wayani ko kanko tan wayni te caggal so ɗum ɓenni gila garmi ɗo ha joni onon fof mboɗo waɗa mon observe onon fof mboɗo ƴeewa moɗon kadi wax tigui yallah gila an kam jimami ka neɗɗo moƴƴo ka neɗɗo ɓuuɓɗo a wiyata a watta kadi min no mbaɗani min ni ne welami noɓe mbiyata ni jokku golle no mbaɗani wat change continue kadi min kam koye ɓerdam hen mbanma en a faami ko heddi ko noon goppendumi juuɗe Allah ganden kadi ko noon vraiment mi haalani noon omo adda oɗo on wiya ɗum ko policier manda ko gendarme o sa ƴeewi o ko copain makko mbiɗa holu ko nanda o ko copain makko 3 familles 1000 problèmes findiniɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. Won kombino dami, hey, won kombino dami. Mbida, mi naulirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, ada urangur damus dam dergale ada tonye ada yene ada ude ada fie de pastimani edo sukabe serabe ngono kono dole jeli sernive woto wadam ni biddi dam woto wadam ni dingel lena wadam ni nyiri mballi gisene sini nyamde gido nyiri mballi gisene sini nyamde wona jolli kala mude awali ko misikano digal welani mamunya jurki ke bajulbe ko digal welani reni gondi bu ko jam